بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب قتال أهل البغي. إذا خرج قوم لهم شوكة ومنعة على الإمام بتأويل سائغ فهم بغاة، وعليه أن يراسلهم فيسألهم ما ينقمون منه، فإن ذكروا مظلمة أزالها، وإن ادعوا شبهة كشفها، فإن فاءوا وإلا قاتلهم. وإن اقتتلت طائفتان لعصبية أو رياسة فهما ظالمتان، وتضمن كل واحدة ما أتلفت على الأخرى. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o addani en ngal dambugal ɗo, e hingal ɓattondiri ka hiddeeji. O wi baabu dambugal qitaali, haɓugol ahlil baghi, yimɓe tooñe, yimɓe tooñuɓe, yimɓe bewɓe. البغي هو الظلم والجور. البغاة جمع باغ. باغي هو الظالم الجائر. Ko faandaa ngal dambugal ɗo, ko si yimɓe, mo sifi yimɓe, groupe, jama, ɓe yalta contre lanɗo on, lanɗo mo julɓe ɓen suɓi yo ardo ɗum. Ɓe yalta, ɓe yaltida e armuji, tawa ɓe heɓi doole, ɓe heɓi armuji moolanaaɗi, ɓe darto lanɗo, ɓe inna menen, min wakkilaaki laamu maa ngun hannde kadi. Ɓe inna ko yo iw. Si ɗum ɗo waɗi, ko honɗum kanko lanɗo on o haani waɗde? Ɗen anndi tawa heɓugol laamateeri, lanɗo feewuɗo, moƴƴuɗo, gidoowo jamaa on, jogooɓe ɗum ɗo ko huunde nde ngurndan gassaa e ɓaawo muɗum. Kono woni Cheikh Islam Ibn Taymiya imo inni, e laamateeri ndin, etagol no laamateeri ndin moƴƴira, heɓa lanɗo moƴƴo, o wi ɗum min awjabil waajibaati, no jeyaa e waɗɗiiɗi ɓurɗi waɗɗaade. Li anna amra nnaasi la yastaqimu biduni waalin, biduni sultaanin. Sabu fiyaake yimɓe ɓen, alhaali yimɓe ɓen, ngurndan yimɓe ɓen waawataa feewude, newoo, moƴƴa, ɓutta, jam heɓoo, tawa lanɗo alaa. Gasataa. No wasi mawɓe men ɓen, ɓe inni ka gimol maɓɓe, "Wala ja'irun 60 aman afdalu min ummatin fi nisfi yawmin tuhmalu." Woni lanɗo tooñoowo mo feewa, o laamagol duuɓi 60 e hoore tooñe ɗen, sinda ɗum edi yimɓe ɓen accitegol e hoore mum hara lanɗo alaa few, hay si ko feccere ñallal. Jooni non, Si tawi woni yimɓe ɓen suɓike ardotooɗo, o ardike, hiɓe weltori, hiɓe jaɓi, no nanondira, no feppondira, no feewondira. Goɗɗo ari ɗon faalaama lancugol ɗum bonna few. Oo ɗoo faalaama bonnude ngurndan yimɓe ɓen fow. O waɗa tawa tooñoowo geray ko faalaa, tooñiray no faaliraa. Tooñaaɗo alaa ka wullitoo. Ay wullitike o si tawi ka wullitee no woodi. Silaamu no woodi si yaha wullitoɗaa sa tooñaama. Na ɗum ko wi'ugol mi accidii ma e Allah. Waɗi ɗum ɗon no kamba, Nelaaɗo maaki mo ari, tawi fiyaake mon fow no nanondiri, no feppi e hoore neɗɗo gooto. Fop ɗon iwtiri ɓaawo makko. Fiyaake mon fow no mooɓii ɗon. O faalaama lancugol on, o wi'i so heɓi feere waree mo. Ɓay kanko so o waraali on, kono o waɗay sabu no warindiron onon. Jooni non, si woɓɓe yalti rebelike, wi ko woni rebel menen, oo ɗoo gasta laamaade men hannde kadi. Lanɗo, sharia on newni yo wonu lanɗo. Jooni ko honno lanɗo on watta? Mo sifii ɗoo, lanɗo on kadi no haani, wonaa yahugol tun bomba ɓe, maa yahugol tun wara ɓe. Ko yo lanɗo tawa enen, ko honɗum mi waɗi on? Ko honɗum yiiɗon e laamateeri an ko hawranaa on? No waawi, la'allahum yashtakuuna mazlamatan. No waawi ɓe inna menen ko men tooñaaɓe. Menen meɗen waɗaaka sera. Menen men jonnaaka huunde kaari. Menen meɗen waɗi ɗum. Mo waɗɗaa ɗon préfet nokku kaari, on no waɗi men huunde kaari. Ma gouverneur ma kaarijo no waɗi men huunde kaari. No waawi ɓe wowla ko ɓe wullitii. Si ɓe wowli ko wulliti, ɓe wulliti, o ndaari o tawi hii e pellet ɓe ko goonga ɓe wowli, kon ko wullitaa ɗon yo ñawndu ɗum ɗon. No waawi hara ko jiɓi liɓi hum ɓe heɓi. Ɓe wullitaaki goɗɗum, kono no woodi ko woni e waɗde kamɓe ɓe faamanaali ɗum. Ɓe sikka ɗum ɗon no luutondiri e diina kam, ma luutondiri e constitution on, no luutondiri e ɗum ɗo. Ɓe heɓi toon jiɓi liɓi. Si tawi ko ɗum, ko yo feññinan ɓe. O laɓɓina ɓe pos, ko mi waɗiri ɗum ɗo ko fii huunde kaari. Ɓe ida zahara sabab batala al ajab. Si sabu on feeñi, ŋalaw iway. O gasa so feññini ɗum, ɓen, ahan, no hari men nano men faamiri. Donc jooni awa en woni e gootol. Jooni noon si ɗum ɗon fuu marsaali, ara heddike kan kadi yo wakkilo, o ɗannina gere on, ɓe piira. Ngal damal ɗon wona e kanko karamokoojo on, o addani en ɗo. Jooni noon, si wonoyi ko ɓe haɓu, o rewi reweteeɗe ɗen fow, tawi o fitina ɗo ɗannintaa mo si wonaa gere, si wonaa piiro. Saban no haani ka o rewa reweteeɗe ɗen fow, tawa o ɗannina fitina on. Fitinaaji immoto soono wo soono, ɗen anndi gila fajril Islam, ɓaawo Nelaaɗo feƴƴugol, Nelaaɗo faati tun, fitina fuɗɗii memminaade. Abubakar lonti tun, woɓɓe goo yalti ɓe inni, ɓe wi menen, meɗen wakkili gollugol fii ko Lislaam yamiri kon fow, so wonaa huunde wootere pet. Ittugol zakka on, ɗum ɗon men wakkilaaki. Jawle amen ɗen ko menen jeyi ɗe. O zakka ko men ittayno, ɗum ko impôt nun, men naɓani men jonna Nelaaɗo. Ɗum ɗon hannde kadi men jonnataa e gooto. Woni fitna irtidad, mana'u zakata. Woɓɓe ni menen men ɗo, menen men ɗo. Kaari en ko ɗum wi, menen kadi, men tawtiiɓe. Haa groupe on ɗuuɗi. Abubakar tawi, he, ko Nelaaɗo mahuno e nder duuɓi 23, ɗum no gasa bona e jooni. Ko kanko landitorte. O nelondiri e maɓɓe, ɓe inni ɗum ɗon men wakkilaaki. Ɗon on, ko goɗɗum ngo yewtete, naa fii ɗum ɗon. Men ittataa zakka few. O tumbidiri sahaabaaɓe ngo diisini ɓe, o wi, ko honno watten ɓe? O wi, min ɓe, min on feere an nden, ɓe ko kaafa woni hakkunde men, ko en haɓu ɓe. Umar inni, haɓe yimɓe, ƴetten, imme, ƴetten bataillon yahen haɓugol e yimɓe. Ɓe no seedi wonde reweteeɗo alaa si wona Allah. Nelaaɗo ko Allah neli ɗum. Ɓe juulay, ɓe hooray, ɓe hajjay. Ko zakka tun woni ɓe ittaali. Ko honno haɓirten ɓe? Goɗɗo ina la ilaha illallah, o ƴetta kaafa yahanamo. Abubakar wowli ɗon konngol mum anndaangol ngol, ngol taariha yejjitata. "Wa inni wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati, fa inna Allaha qad qaranahuma fi kitabillahi fi iddati mawadi. Wallahi law mana'uni anaqan aw aqalan kanu yu'addunaha ila Rasulillah sallam laqataltuhum alayha." O inni wallahi, o wondi. O inni wallahi, mi haɓay, mi warindiray, mi wartindiray e on kala sendindirɗo hakkunde julde e zakka. O inna o waɗay ɗum ɗa, o accay ɗum ɗa. O wi Allah hiɓɓindiri ɗin ɗon ɗiɗi ka deftere mum e nokkeeli heewɗi, "Wa aqimu salata wa atu zakata." O inni wallahi, hay si ko ñalahum, ma wi ɓoggol, ɓe salanike lan, ɓe salike jonnude lan, hiɓe jonneno ɗum Nelaaɗo, wallahi men piiray, kaafa woni hakkunde amen. On tumati Umaru miijitino, "Aqimu salata wa atu zakata." On tigi ni mi waɗay ɗum, Allah wi waɗ ɗum ɗo e ɗum ɗo. An a wi mi waɗay ɗum ɗo, kono no mi watta ɗum ɗo, hara a yeddi Allah. Allah wi ñinne julde nden, jonne zakkaaji ɗin. An wi'a mi ñinnay julde, kono mi jonnata zakka, hara a yeddi Allah. Sa yeddi Allah, foti ko ɗiɗi non, foti ko gootum. On tumati o formi bataillon, o waɗi Khalid bin Walid hoore maɓɓe, o inni yahay, régulon ɓe. Ɓe itta zakka on, sina ɗon itton koye maɓɓe ɗe. Ɓe yahi, Allah waɗi ɓe fof piira non, piira non de, ko e saamu no moƴƴi, moƴƴi, kono Allah waɗi julɓe ɓen fooli, murtuɓe ɓen. Ɓe tawi ɗum non gasata, ngal dambugal ɗo ngal uddi. Si ngal ɗo uddanooka, yahayno ha goɗɗo ina min ɗon, miɗo wakkili piiji ɗi fof sina juulugol ngol. Goɗɗo ina kañum kadi, min kadi Allah wakkili piiji ɗi fof sina hoorugol ngol. Goɗɗo yaw ina miɗo wakkili piiji ɗi fof sina hajju ngu. Haray woni pagayi. L'islam ko ya ƴettu fof sina ɗum tertuɗa few. Gasata ƴetta e farillaaji goo, wi'a ɗi a luttuɗi noon, tawa na nganto. Ɗum no jokkondiri. Fitinaaji buy waɗi ɓaawo ɗum. Ari haa Usman ibn Affan lutti e mum. Ali lutti e mum. Al Hussein lutti e mum. E woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Ɗum fof ko fitinaaji, ko woɓɓe goo immoto, ɓe ƴetta ideeji. Imma ɓe firira golle lanɗo on, kamɓe no, e noone goo. Ɓeyna ɗum ɗo gasata. Yalti ɗon al Khawarij, yaltunooɓe contre Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ɓee ɗo ɓe inni Ali laamata ko ɓe few, ɓe wakkili fof si wona Ali. Ɗen anndi Ali o imminno, Abdullah ibn Abbas yahi yewtidi e maɓɓe. Ɓe waɗi débat, ko honɗum ella on, ko honɗum? Ɓe addi shubhaaji maɓɓe ɗin, o addi dalilji ɗin, ko ɓuri yimɓe wuluure jaɓani mo, yilti artini, he jaka en faljunani. Ɗum waɗi no haani ka lanɗo on imminata woɓɓe ko yewtida e maɓɓe, ko négociya. Firana ɓe piiji ɗin, laɓɓinana ɓe piiji jiɓuɗi ɓe ɗin, heɓoto toon ɓe haqqille mum arti, yiiti goonga, arti. Donc ɗum no jokkondiri, no jokkondiri haa ɗum luttay haa ñande darngal. Honno haani ɗon anndintinde ko wona e wowleede ɗo, wona yaltooɓe lanndo lanɗo on haqqeeji muɗum, no qirriti wonde ko kanko woni lanɗo, kono no tooñaama, no woodi no faalira yo laamateeri ndi yaaru, maa no woodi no laamateeri ndi wona yaarude, kañum naa non faalira. Ɗum ɗon naa gootum. Yaltida e aalaaji, yaltida e ko warata, ko yalti ko revendication fi haqqeeji muɗum, tawa kadi constitution leydi ndin no newni. Ɗum ɗon e naa fii ɓen no wona e wowleede de. Sabu na woɓɓe ko ɗon woni e jillindirde, Ɓe inna, awa kala yaltuɗo hannde kadi wi, holli wonde min ɗum ɗo lanɗo on, mi faalaaka ya waɗir ni. Ma mi faalaaka ya waɗan ɗum ɗo, ma ko ni mi faala ya waɗir, ɗum ɗo ko haqqe am, miɗo faala ya jonnitan haqqe an o. Ƴetta ɓen ɗon wattida e ɓe ɓe wonde nge janngude fii mum ɗo, na gootum few. Ɓee ɗo ko yaltuɓe e ɗoftaare few, woni rebelle. Wi'i o lanɗo ɗo, oɗo laamataako men few. Yaltidi e aala. O wi'i ɗo, "Idha kharaja qawmun", si tawi yimɓe yalti, jama. Ɓe yalti, tawa lahum no woodani ɓe noon shawkatun bullal, ani ɓe jogi aala. Wa mana'atun, iɓe jogi kadi ko haɗata ɓe, ɓe jogi défense. Ɓe wela, ni, ɓe wela hewtude. Ko waɗi ɓe jogike aalaaji njani. Ɓe yalti honɗum alal imami, ɓe woni contre almami on. Faandaɗo almami on ko lanɗo on. Ɓe yalti contre makko. Ɓe yalti, ɓe woni, ɓe rebeli few. Honɗum yaltini ɓe? Bi ta'wilin sa'ighin, ko firo e gasayngo, waawungo wonde. No waawi ɓe yalta, kamɓe ɓe inna o lanɗo on e misal. Ɓay tun o ñaawirta sharia l'islam on, menen o laamataako men. Ta'awilun sa'igh ko argument, ni argument waawuɗo, yani no himo waawi jaɓaade goy, fii kala ko faljereejo, kono haqqille no jaɓa wonde neɗɗo no faamira non. Ma ɓe yalta ɓen, hey, o ko siɓɓe makko ɓen tun o woni e nomde, ɓen tun o woni e lamminde. Menen ka amen toon imo accitiri ni, ta'awilu sa'igh. No jeyano ko ɓe felirno Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, kamɓe yaltunoɓe, no jeya e argument ji maɓɓe ɗin nu. Ɓe inni Usman ko siɓɓe mum ɓen tun o woni e ɓanni ka laamu. Ɓe wi Umaru kañum nano, nano. Umaru o, Abubakir o nano. Umaru e Abubakir ko gayneɓe o woni e addude ka, e leƴƴi ɗin fof. Usman kañum noon, kanko ko siɓɓe makko ɓen tun. Usman o jaabi ɓe, o inni, o wi, "Hii." O wi, "Min ko jokkugol enɗan am mi woni. Ko enɗan, ɓeeɗo ko enɗan am. Si tawi jooni siɗɗo am, emo wona siɗɗo am, foppu no gayna. Si tawi mi waɗani siɗɗo am o, mi heɓa e baraji ko mi waɗani mo, ko mi heɓa e baraji jokkere enɗan nde, mi heɓa e baraji cende ɗiɗi, ko ɗum mi waɗiri." Kono mi mana kamɓe tawi no ɓe faamiri non, wonde Usman imo ɓannude siɓɓe makko ɓen tun ka laamu, donc ɗum ɗo naa ko haani, mo haana itteede. Ɗum woni ta'wil. Ta'wilun sa'ighun. Ɓee ɗo yaltuɓe contre lanɗo on, yaltidi e arme, woni rebelle. Tawi no woodi ka ɓe faami ɓee ɗo ko honno ɓe wi'ete, woni fahum ɓee ɗo bughatun, ko tooñooɓe, ko bewɓe. Bughatun ko jam'u baghin. Al baghi huwa al aadi, huwa al zalim. Ɓee ɗo woni tooñooɓe. Hono non fawi lanɗo on? Tawi rebelle naati ka leydi makko. O wi, "Wa alayhi", no fawi mo kanko lanɗo on, "an yurasilahum", nde o nulondirta e maɓɓe, o humpondira e maɓɓe. Yo immin ko yaha yiida e maɓɓe. Fa yas'alahum, o lanndoo ɓe. "Ma yanqimuna minhu", ko honɗum ɓe moniranii mo? Ko hontelen senngo hongo ɓe monanii mo? Honɗum ɓe yii e makko ko metti ɓe haa ɓe woni rebelle? So o immini ko lanndo, ɓe lanndoo ɓe, ɓe lanndaama tun ɓe wowlay goy. Wooday ko ɓe wowli. Ko imma ko ko jaɓoto ma ko jaɓataako. Fa in dhakaru madlamatan, si ɓe jantoyke toon tooñe, ko ɓe tooña, azalaha, o itta ɗen tooñe. Si ɓe innoy, "He, menen, men waɗanaaka ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo." Or que menen kadi kaka leydi ɗo men jeya. Ɗum no waɗa nokku kaare, nokku kaare, nokku kaare. O ndaari o tawi ko goonga. O waɗana ɓe kon ko ɓe wi, ɓe wulliti fii muɗum. Si ɓe wullitike, hiɓe waɗa, mene meɗen waɗa huunde kaari. Yimɓe amen no soka, yimɓe amen no wareede, yimɓe amen no ɗum, jawle amen no bonneede, ɗum ɗo e ɗum ɗo no waɗeede, men, no waɗeede e hoore amen, ko alaa ka waɗeede e hoore yimɓe luttuɓe. O ɗe tooñe ɗo, an tigi ɗa anndi ɗum, mo anndi. So tefi haa o anndi jaka ko tooñe, o itta tooñe ɗen. No waawi jooni hara gasa, no gasa hara o annda hara ko ministre ɓe makko goo, ma préfet ɓe makko goo, gouverneur ɓe makko goo, ma siɓɓe makko goo woni e yahude waɗa ɗum tooña toon, tawa kanko annda. So anndi tooñe ɗen, ko yo ittu tooñe ɗen. Ko ɗum ɓuttinta leydi. Ɓuttinta leydi ko nunɗal. Woy wa in idda'aw shubhatan, si ɓe nodditike toon jiɓi liɓi, kashafaha, o feññinana ɓe on jiɓi liɓi, o ittana ɓe jiɓi liɓi on. No wawi hara ɓe wullitaake on nde ɓe tooña. Kono no toon e nder ko o woni e gouvernude kon, no woodi ko ɓe faamaali. Kamɓe e haqqille maɓɓe, naa ni haani yaarude, ko ni haani yaarude. Ɓe na mene, ɓay tun ko huunde kaari o waɗi, ɓay tun ko ni o warri, ɓay tun ko ni o warri. Mene men wakkilaaki ɗum few, mayde nden woni hakkunde amen. Si ɓe aroy ɗum tawi o ko on jiɓi liɓi woni ka haqqille maɓɓe, o feññina ɓe no heewi. Min ko mi waɗiri ɗum ɗo ko sabu ni e ni e ni e ni e ni e ni. No gasa so jantanike ɓe tun, ella on sabuuji ɗi nder ton, ɓe na, "Ahaa, ɗo hari, menen hari ko ɗum woni men annda." Gasi jooni en woni gooto. Parce que affaire laamu, gunndooji no nder ton. Woodi gunndooji nder ton, naa fof humpitotooɗi. An, so a yii ko feeñi kon dow ga, inna, "No, ɗum ɗo naa ko haani waɗde, ɗum ɗo warri." Si a anndoyi nder ton, nder ton, ɓay nano, way, ɓe jogii ngantu. A ɗaɓɓanay ɓe ngantu. Ɓay laamu, ka fewndiɗaa o, ka fewndiɗaa, taway woɓɓe goo no laami ma, hiɗa laami woɓɓe, hiɗa laamode woɓɓe. Laamiiɓe ɓen, laamiiɓe ɓen no gasa ko e gunndoo ɓe laami ma. An, yimɓe ɓen annda, an, kanko chef de l'État, président de la République. Taa so hewti nokku goo fayda ko watta, e nokkeeli ko watta juɗɗen ka ɓaawo en no wayi, honɗum maako ɗon. Si ɓen ɗon inni ko huunde kaari watta, si naa ɗum ko haa janngo wonata ɗon. So aroy non o waɗi ɗum, gasa jama on inna, "Ndaari ko woni waɗde. O an kenak." A annda, a annda ko wona ɗo e waɗineede. Ko, so tawi non a anndoyi ɗum, a tawi jaka ko wawɗo, ko ñaamata mo ñaame an kadi, ñaamida mo e ko o mari kon fof, en he, ɗo, fewndo ɗo on ko ɓe warre ni. Bi maana, si tawi jiɓi liɓi no e maɓɓe, piiji go hay si ɗi feññintanooke, kono ɓen ɗon ɓe feññinanee ɗi. O yewta ɓe, ko ni e ni e ni e woniri. Jooni noon mi fodii o, mi warra e ni, mi warra e ni, mi warra e ni. Haa ɓe faamondira. Ɓutta. Si tawi o feññinanii ɓe ɗum ɗon, o itti tooñe on, si ko tooñe ɓe wulliti, si ko jiɓi liɓi, o feññinanii ɓe, o itti jiɓi liɓi on. Fa in faa'u, si ɓe yiltitike, ɓe arti, ɓe inni, "Awa gasi jooni, hara menen men wallini pinka, en faamondiri jooni, en nanondiri. Alhamdulillahi, ko ɗum wonnoo ko ɗaɓɓa, ɓutti." Ɓay piiro ngon, ko dernier solution non. Parce que ko yimɓe ɓurdi wo ka doole, si ɓe piiri mo bee ƴiiƴan silay sengo muɗum seeɗa. Ɓurday tun kono pellet, mo bee heɓay surroyaaɓe. Mo bee heɓay naɓaaɓe ka labtaani. Mo bee heɓay jawle bonnaaɗe. Ɗum ɗon ko distance on ko ɓurdi o. Si Amérique ma Russie yani jooni e pays hun toso kun ɗo, ko pellet, hay ɓe waawoyay ɓe, kono kamɓe kadi ɓe heɓay fureeji. Ɗe anndi Vietnam, o gerdano no ɓurdi, ha, kono murando na no sikkirano, no na no yaari. E yii gereeji ɗi fuu, ko ɗum wayi, ko ɗum waɗi. Accugol hara, ɗaɓɓugol solution hara piiraaka, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Idan si ɓe ruttike, ɓe arti, ɓe cippitike, ɓe iwi e idée maɓɓe, fii piiro ngon, Ɗon haray kan kadi miijugol ko yo jaɓu, moƴƴintinna. Wa illa, si tawi non ɗum ɗon fof o waɗi kanko lanɗo on, ko watte kon fof, kono ɓe jaɓaali few. Ɓe wi menen ɗum ɗon fof, men nanii koy, kono menen ɗum ɗon fof yiltaali men. Ko ɓe iwa, men hewtay ka capital. Haray qatalahum, o haɓida e maɓɓe non, kan kadi o darto. Ɗum kan o fawo e Allah, o wakkilo. Parce que kamɓe, aslan jooni kamɓe ɓe woni tooñuɓe. O ƴettike ette ɗen fof fii no moƴƴira. Kono ɓe jaɓaali few. Ɓe radicalike e idée maɓɓe on. Yo wakkilo o haɓa ɓe. Jooni non haɓugol ɓe ɗo, taho ɓe haɓirtaake, la yuqataluna bi mudammirin. Ɓe haɓirtaake ko mulata, ko warata fow, wano bugagol bombuji hulɓiniiɗi tawa lancay ko woni ton kon fow. Sabu ko honɗum faandaa? Aslan wonaa wargol, ittugol wonkiiji maɓɓe ɗi. Ko ɗanningol fitina on, ko ɗum woni ko faandaa. Yahugol bombiroya ɓe avion je, bombiroya ɓe, bombira ɓe missile ji, naa ɗum ɓe bombirte. Ko haɓugol ɓe, ko tawata ɗanninay gere on, kono hara ko moyde wargol ittugol wonkiiji. Ɗon goo. Ɗiɗi, kala e maɓɓe doguɗo, naa yo jokkintinde kural. So dogi, ko yo terte. Kala barminaaɗo yani, tawi hannde kadi waawataa waɗde hay fus. So a ari a tawi mo, naa ya gaynu ton. Gaynitataake few. A tawi hannde kadi oo ɗo, hannde kadi oo ɗo o waawa. Hay o immoto ɗo goy, kono oo ɗo hannde kadi naa fii gere hannde kadi miijoto. Oo ɗo ko yo terte ɗon. Fayɓe maɓɓe e rewɓe maɓɓe naa yo ware few. E sortiiɗo e maɓɓe inni, "He, min ɗo mi yalti e ɗum nani." O yahi to, o jooɗoyke. O naa e jokko ma, "Ah, hari ɗo wondunoo toon. Bise lewru feƴƴundu hari ko onon fof wonnoo ka. Non, kono min mi sortinoke to mi accitiiɓe." Wiya, "Non, non, min warete." On ɗo naa yo ware few, ko yo terte. Jawle maɓɓe ɗen, hay si ɓe foolaama, ɓe dogi, ɓe acci jawle maɓɓe ɗen, jawle maɓɓe naa e ƴette. Wona ganima. La tughnam amwaluhum. Ka lasli ko ɓe julɓe. Ko honɗum woni ko faandaa? Ko ɗanningol fitina maɓɓe on. Si fitina on ɗaanike tun, ɓe arti jawle ɗen, hannde kadi ko jawle maɓɓe, ko jawle julɓe. Yani amwaluhum ma'suma. Ko ɗum ɗo woni règle ji ka l'islam fii haɓugol ɓee ɗo. Ko faandaa ko yo e lanɗo on etto ɗannina on fitina ɗon, itta doole maɓɓe ɗen, kono wonaa mone mulugol ɓe maa mone ittugol wonkiiji maɓɓe ɗin. Jooni non e nder gere on, no gasa kamɓe ɓe wara e soldaaɓe lanɗo on. Soldaaɓe lanɗo on kadi no waawi warde e maɓɓe. Jawle no waawa bonirde cenɗe ɗi ɗiino. Si wonoyi nduggu hentike, gere on gasi. Ko perdi ɗon kon wonkiiji e jawle ɗum ɗon woni meere. Gooto wiyataake, "Ɓay a bonnani men ɗum ɗo, a yoɓay ɗum ɗo, an kadi a yoɓay ɗum ɗo." Domano alaa hannde kadi. Ɗum ɗon ko hadar. Ko woni ko e moƴƴintinne, uddite page keso hakkunde lanɗo on e maɓɓe. Jooni ɗo, goonga gere waɗi, kono jooni haray arten ka wonnoo ɗon. Ko wiyetaake no ɓay on waranii men yimɓe haa sabakaari, on yoɓay diya haa sabakaari, on bonni jawle haa sabakaari, on yoɓay laa. Jooni non, e nder ko piiraa kon, si goɗɗo goo yahuno kutoyi ton wano otowal goɗɗo. Minen ko soldaajo goo yahi ƴetti ton, ɓay ɓe dogi, ƴetti otowal goɗɗo addi ngal. Maa ko kamɓe kadi wari soldaajo ƴetti ton piihum makko, téléphone makko, e misal. Gere on lannii non. Yahuɗo yi'i piihum muuɗum tigi e junngo goɗɗo goo, ko yo hettu kon adduɗo ɗum ɗo ko min jeyi. O yaha o hetta otowal makko ngal, soldaajo on kadi yaha hetta téléphone mum on. Si tabiti wonde ɗum ɗo, ɗum ɗo dey ko min jeyi. Ko bonni, ko boni kon, ko anndaaka kon, ɗum ɗon haray mo ɓe ko hendi kon yo jogo. Kono si tawi goɗɗo ari wi'i, "Ɗum ɗo dey ko min jeyi, ɗum ɗo haqqe an ni, ko yo hettu." Ɗum ɗo woni mas'ala fii harbu aw qitalil bugati, haɓugol rebelɓe ɓen, rebeliiɓe yalti e ɗoftaare lanɗo on. O addi mas'ala goɗɗo goo nannditayɗo seeɗa. Ɗum le ko yimɓe haɓugol hara na hakkunde laamu e rebel. Ɗo ko hakkunde yimɓe, hakkunde misiide e misiide, hakkunde leñol e leñol, hakkunde quartier e quartier. Gere no immo tun, piira, gabaliya, leƴƴi leƴƴi yaagal. Ma sabu leydi, nde misiide ɗa e nde misiide ɗa, leydi hiɓe, leyɗe ka remete, ka aawete, ka aynete, no hakkunde maɓɓe mo ɓeyna ko kañum jeyi, oɗa huutorta, wona gere, nangonde piire, wonkiji saama e mum, ha, no waɗa ka, ha, no waɗa. Ɓen ɗon kadi ko honno watte? Ko ɗum wasu Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi. Fa in fa'at fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin." O wi, "Wa in iqtatalat," si wartindiri, piiri, "ta'ifatani," feddeji ɗiɗi jeyaaɓe e julɓe ɓen. Honno ɓe piirindini ɓe? "Li asabiyatin," ko sabu leƴƴi leƴƴi yaagal. Asabiya ko jingal ngol. Imma ko jingal ngol leñol mum. No waɗiri no woɓɓe, si leñol muɗum nangodiri e woɓɓe, tefata anndugol ko leñol makko ngol tooñi, kaa ko kamɓe tooña. Ukkoto tun, wana oya wino non, "Wa in ana illa min Khuzaimata in ghawat, ghawaitu wa in turshad, Khuzaimatu urshadi." Min ko e Khuzaima mi jeya. Si ɓe tooñi, mi tooñay. Si ɓe feewi, mi feeway. Ko ɓe waɗi wo, mi aray tun, mi ukkito, mi waɗa. Na non haaniri. Hay si ko siɗɗo ma, so tooñi yeeto ma accu. Ɗum ɗo a tooñi, min mi bambantama e hoore tooñe. Mi tawtama e hoore tooñe ɗen few. Kono so en farli, ukkondirama tun hakkunde leñol e leñol. Aw riyasati ma ko fii ardagol, ko fii laamateeri. Nanngondirama ko fii meeriyagal. Ɓeeɗa wi no meeri on ko e amen iwata, ko menen ardoto nokkure nden ɗo. Ɓeeɗa wi nono ko menen. Koɓɓama, no waɗa. Tentini piiji ko tawata ko wotugol. No memmina gere. Jooni mo be bambana ɗum. Ma ko parti hakkunde parti e parti. Militant ɓe o parti ɗo e militant ɓe o parti ɗo nangondira. No waawi tawa ko yowondiri e diina. Nde fedde ɗo gomɗinɓe ɗum ɗo ɓen e nde fedde gomɗinɓe ɗum ɗo ɓen ɓe nangondira. Fof no woni, no waɗa e memminooji gere hakkunde jama e jama. Si ɗum waɗi, o wi, "Fahuma zalimatani." Hara ɗi feddeji ɗo ɗiɗi non, kamɓe ko ɓe kontata ko ɓe tooñuɓe. Honɗum waɗi? Wona kamɓe haani ñaawde hoore maɓɓe, ittana hoore maɓɓe mone. Na non haani. Ko ɓe haanno ɓe yaha ɓe wullito ka laamu. Laamu ngu ndaa no réglire hakkunde maɓɓe. Kono wiigo jooni awa en nanngo ndi, jooni menen ɗo men ala, men accata, ɓeɗo menen kadi men accata, wona piiro. No ɗum adda masiboji albala'uji ɗon e hurubul ahliya, guerre civile. Wela ɗanninde, parce que jooni si ɓe piiri ɗon, ɓeeɗo waawi e ngal ɗo. Ɓuttiri ɓay ɓeeɗo waawi, ɓeeɗo waawama. Si tawi anndaama wawɗo, ko heewi kon deƴƴitay. Kono reɗaanaaki no suurude. Ɓe waawaaɓe, kamɓe kadi ɓe tafude. Ñande ɓe anndi kamɓe kadi ɓe waawtoto wo, kamɓe kadi ɓe yanoya e ɓe. Ko ɗum waɗi guerre civile kara han ɗaanorta. Ɗum ɗo ɓe wii ko ɓe, kamɓe ɗo ko ɓe tooñuɓe. Kono Ndaaru Alqur'aana ko wi, "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu." O addani ɓe ɗon, accani ɓe ɗon wasful iman. Fii ɓe piiri sabu ɗum ɗon, wiyataake na ɓe julɓe. Ɓe piiriri sabu fii lamateri parti e parti, jama ɓeeɗo e jama ɓeeɗo piiri, wiyataake ɓe yalti ka l'islam. Miside e miside ɓe piiri fii daabeeji maa fii, yani, gese, fii intérêt ji kafanooɗi. Ɗum yaltinaali ɓe ka diina. Kono noon ɓe tooñi, ɓe kontaama ko ɓe tooñuɓe. Jooni noon ko honno watte? Jooni ko yo ndaare. Lamɓe ɓen ko ɓe ndaaro jooni ko hombo e ɓee ɗo tooñi. Si anndaama ko hombo tooñi, ko on ɗon haana jogeede junngo muuɗum. Tooñaaɗo on, inne kan kadi yo muñño, moƴƴintinne hakkunde maɓɓe. Jooni noon ɓee ɗo, si tawi anndaama ko ɓee ɗo tooñi, kono ɓe dartoyke ɓaawo anndeede, ñaaweede wonde ko kamɓe tooñi, ɓe dartike ɓeya, ɓe yani e maɓɓe fahin, ɗon kamɓe tooñuɓe ɓen kala ko ɓe bonnanoyi ɓeya, ɓe fawtoto. Si ɓe warii goɗɗo, ɓe yoɓay diya. Si ɓe bonnii piihun, ɓe yoɓay ko. Or que kamɓe tooñaaɓe ɓen, si ɓe warii e maɓɓe kamɓe tooñuɓe, maa ɓe bonnanii ɓe, kamɓe la yadmanun. Hara ɓe fawtataako. Ko bonnaa kon ado ñaaweede, ɗum ɗon hay gooto e maɓɓe yoɓantaa oya. No woni meere. Ɓe piiri innen, ɓe piiri lewru fof ɓe piirude. Ɓeeɗa waranii ɓeeɗa 50, ɓeeɗa waranii ɓeeɗa 60. Jooɗoyaama no laamu ngu jooɗike hakkunde maɓɓe, justice on ndaari, ɓe inni, "Hee, ko onon tooñi, ɗo on jeyaa ɗo few, na mawɓe mon jeyi ɗo, ko mawɓe ɓee ɗo ɓen jeynoo ɗo, mawɓe mon ɓen luɓotono ɗo." Ñaawi ɗum haa ɓe no men wakkilaaki. Ɓe ndaara ɓe no, ɓe tañini jooni, ɓe ɓuri ɓe doole. Ɓe ara ɓe attaque ɓe. Orde ɗon hannde kadi, kamɓe ɗon wi'aaɓe ko kañum tooñi ɓe. Kala ko ɓe bonnani ɓe to, alayhimu daman. Ɓe yoɓay, imma ka aduna ma ka laakhara. Woni ko wonki, woni ko jawdi. Ɓe to ko won jooni, wonɓe defandude hoore muɗum, ko wonɓe haɓude jooni fii hettugol goonga muɗum, fii yo haqqe muɗum hetto, haɓuɗo fii hettugol haqqe muɗum, kanko ko o bonni kon, la yadman. O wi, "Wa tadmanu kullu wahidatin ma atlafat ala al-ukhra." Kanko arɗo o wi, fedde be fawtanto ndeya fedde ko bonnani nde kon. Kono ko détail mo waɗɗen ɗo, kono no ɓuri sellude. Ko ɓe haɓi kon, ado ñaaweede annde tooñuɗo, ɗum ɗon hay gooto deftantaako oya, fawtantaako mo. Ɓaawo ñaaweede, jon goonga jonnitee goonga ka. Si ɓe jonnitaaɓe tooñe ɓen, si ɓe jaɓaali, ɓe yanti e hoore ɓeya, ɗon ko kamɓe tun fawtotoo ko bonnoyi kon, ɓeeɗa ɓe fawtataako. Yimɓe luttuɓe tawaaka ɓen, on tigi haana jingande hay gooto. Allahumma sina hara tabiti wonde ɓeeɗo ko ɓe tooñaaɓe, tooñaaɗo kañum no haana jinganeede, no haana walliteede, ɓen kon tigi mari feere o. Laɗo maako no, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Wallu siɗɗo ma on. Woni ko kanko tooñi, wallu mo. Woni ko kanko tooña, wallu mo. Qalu, "Ya Rasulallah, ansuru idha kana mazluman. Wa kayfa ansuru idha kana zaliman?" Ɓe wi, "Ha, Nelaaɗo, si tawi ko kanko tooña, mi wallay mo ɗon jingal ngol tooñaaɗo, ɗum ɗon metta fii. Kono ko honno mi wallirta mo kadi, mi jingirana mo e hoore ko kanko tooñi?" O wi, "Ta'khudhu ala yadihi." O wi, "Ko ya nangu jungo makko ngon, haɗa mo tooñugol. Haɗa ya walli mo." Ko non haani tooñuɗo on, ko ya yeeto mo accu tooñe. Min do na e an tippuɗa. Min do fii ko en siɓɓe. Sa a tooñi, mi wallataama dey. Mi daranta ko tooñu dey. Ɗon a walli mo. Puisque ɗon o yiltoto kisan o ina, "He, ɓay jaka excellence en ɓe tawdalan e ɗum ɗo, min tun mi gaynata, mi tertike." Kono si tawi mo ɗumanaare mo yeƴƴito, ewi, sa yi bare no waawa kula, Kula ƴaway, bare ƴawata. Ko ɓay bare no woodi ko wi'a ɗum cu. Ndu yeƴƴito ndu tawa ha goɗɗo no ɓaawo mayru. Reno mi wakkilo, na min tun. Kula noon kañum alaa ko wi'a ɗum wakkilo. Jan buy ko woni e tooñirde ko yeƴƴitago inna, ɓay min excellence en ko men siɓɓe. Mi wakkilo. No gasa si hewto e nokku goo ɓe ukkitoto. Kono sa yettike mo law, min mi tooñe de, mi tawaka toon de. Sa tooñi an tun ɗo e mum, mi ukkitata ko few. Wallahi o dartoto. Ɗon haray a wallimo. Tooñaaɗo on, ettoɗa wallira mo ko marɗa feere kon. Way si ko du'a. Ɗum ko buy, waɗana mo du'a. Immoɗa jemma jeeja Allah. Allah ittan mo tooñe ɗen. Allah yo wawto wonɗo mo e tooñude on. Ɗon haray a wallimo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en ɓuttu e ka diina meɗen, e ka wonkiiji men, e ka teddungal men, e ka jawle meɗen, e ka hoɗooli meɗen. Faamina en diina kan faamu selluɗo, o arsika en gollitirgol kadi ko faamu ɗen, ko jaɓana en ko wonɗen e gollude kon fof e moƴƴereeji ɗi. O yaafo en ko wonɗen e faljude kon fof, enen e mawɓe meɗen e mawɓe muɗum, e siɓɓe men e yiɓɓe meɗen. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en moƴƴuɓe, okkora en moƴƴereeji aduna e laakhira ɗin fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin.